weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to mbutta to fumo guileyta to jareyka to sehil babi to ngaabu to ɓuliyenje to ñomela to ñomela to butanna to wompu to jareɓe ko on takkusan juula ha nder galle ceerno Demba Ndongo to boruje ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie gendarme ɓe tawateɓe e nder fande Doyrara ene tawe nder fande Ayouna ɓe teeɓima fodde temedere butel sangara umminoɗo leydi Mali ne yaɓani nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leydi Sénégal goto e tumaɓe kay ko wallunoɓe oɗon biyeteɗo Boy Djiné ne doguiri kaso woni complice aji makko goto e mabɓe noon e caggal kayite teɓano on nan wonno ko nder kaso mo commissariat mo central tawama tigo mo warti hanki jamma to leydi Mali to Goodluck Jonathan ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Nigéria taw kañum woni nulaɗo koolaɗo fedde CEDEAO nder leydi Mali guila kikiɗe hanki o yettima nder Bamako jillu makko balɗe ɗiɗi kabaruji men joolam jaɓiri ma jaaha to leydi Syrie to Afghanistan ha to fedde Union européenne bisimilla moon ketki kotondirte joni jangñoɗen. ɓattake langal ummorade e Abdoulaye Djiby hono Abdoulaye Djiby gorko mo ganki ene waɗi langal faade e dendagal julɓe kala to mbawi wonde kala omo majjira ñale makko taw ko ñale ranewe ñale tatiɓe woni tigui ñale hemgue duuɓi tati ko hikka ñale gue natata e duuɓi nayyi ñale gue noon ko gue ranewe gallaɗi ɗi noon ko woni ko mbitena morowe ñale gue kadi o holliri tigui e gue waɗi jeelogal koyngal ñamal ngal ene jeela hen alkulal to banggue wuttulo kadi banggue ñaamo ene waɗa gallaɗi burgal o holliri noon ñale gue o faljira ɗum koye nder falde ganki omo koye ɗeɗo balɗe kadi ñale gue majjirimo omo waɗi erago noon faade dendagal julɓe fi sabilillahi wa rasulihi kala bawɗo yiide ñale gue walla bawɗo nande alhaali ñale gue nde wawata noddudeɓe e kon ɗo noddir konna mbaɗa 44 46 42 05 kawrata koye biteɗo Hammady Djiby Koli walla mbaɗa 46 70 75 17 kawrata koye biteɗo Abdoulaye Demba Koli walla kadi aɗa wawi wadde 46 98 42 kawrata koye biteɗo Rougui Mamadou Kane walla mbaɗa 46 71 54 93 ko Abdoulaye Djiby woni kanko joom ñale o woni numéro makko kanko kadi yettiniɗo kayit o omo ñaagui yimɓe soɓe Allah noon kala jiiɗo ñale gue walla nanɗo alhaali mum nde wawata noddudeɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalwal e donowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listikara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe dorotake kala ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe korte weddoɗaɓe dabaruji weddaɓe korte e wonduɓe liggeyaji bonɗi e arsigaji uddiɗi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge ene waɗa usula pegge ɓeydoje arsigaji e ittoje baɗane kala hano hannirta ni
ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listikar so tawi a rokkimo inde maɗa inde nene ma o waɗanma listikar ha cikka ko nder ɓerde ma o huuɗi walla cikka ko wol kodduɗo e makko e kodduɗo ma e saaha kala ne haalanma haala ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo yo addorto waɗiri safaruji mum e ayiji mum ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ne tawe nder Nouakchott leegal ne tette waɗɗani jeere ne tette kala taximan walla kala chauffeur mo namdiɗa yona e base ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy ne jogui base muɗum kadi to wuuro men wiyetego Nioro nder leydi Mali woni toon ko miñi ko numéro téléphone mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy noon numéro makko ko 47 22 80 84 kala jiɗɗo ɗo ko laaɓi yo jokkodire ceerno Djiby Sy kollaɓe reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ngam yidde wallude ɓesguji men ɓe lappol palol dande maayo ɓe rawa e worgo ngam yidde ɓattitade ɓesguji ɗi ngam yidde ɓattitade guure ɗe ngam yidde ñawdude caɗele gaz defirɗo woni gaz de cuisine société biyeteɗo mini centre rim gaz a fama e nder wuuro men ka heeɗi lamorgo gorgol mini centre rim gaz ene tawe to leegal biyetegal niti face à face robin a e nder leegal ngal woɗɗani auberge biyeteɗo auberge faballa mini centre rim gaz ene jogui butelaji e fannuji kala eɓe jogui butelaji ɗi hinde B12 B6 B3 e kala fannu taw ko lo waɗi ha mbidakka dendagal noon ɓen yeeyoɓe en gros joom butikaji joom dépôt ko weri centre ko mini centre rim gaz kañumen livranement ɓe jogui autoji mabɓe livré mini centre rim gaz ene jogui autoji mum livraison ɓe livrement hano hannirta ni so tawi kadi ko joom butel goto so tawi a addi butel ma ɓe carsanma ha wiya dakka mini centre rim gaz ene jogui représentant ji mum e nder yoga e guure men to likseba gorgol eɓe jogui toon représentant mabɓe wiyete ko Saydou Gueye numéro mum ko 46 50 67 44 to wuuro men babaɓe représentant mabɓe toon wiyete ko général Bal numéro muɗum ko 46 70 18 11 ɓoyata kadi ma mini centre rim gaz ma uddi représentant muɗum to wuuro men wiyetego Jowol mini centre rim gaz ala ko woni fandare mum so wona ittande en dendagal caɗele meɗen hano hannirta ni rim centre mini centre rim gaz tambi catal ngal walla tambi centre o woni mawɗo centre o ko ɓeeɗo ɗiɗo mbatta ko Bala Abdoulaye numéro mum ko 46 52 10 22 walla ƴeewa biteɗo Elimane Ba on numéro mum ko 46 96 12 35 mini centre rim gaz musidɓe tedduɓe mbadden dando faade mabɓe kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen goni e alarba jeenaya lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pulara e sowto he ko musidɗo mon sehil mon gali abouba to karallagal to ko miñi men sehil men saydou abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen sidi wul zahaf ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko noon ɓe kolliri tigui wonde talata hanki o nder leydi Mauritanie ko tawa tigui ene wondi e mboroso coronavirus ko capanɗe nayo e yimɓe ɗiɗo capanɗe nayo e yimɓe ɗiɗo ɓen woni tawaɓe ne gondi oɗon mboroso so tawi noon ko doggol ngol ko ni lelori wuuro Gueru heeɓi ko neɗɗo goto e Lega ko neɗɗo goto babaɓe neɗɗo goto Rosso yimɓe ɗiɗo Attar yimɓe ɗiɗo Nouadhibou ko yimɓe nayo to wiyete Moujeria ko neɗɗo goto Sehil Babi ko yimɓe tato Zoyrata ko yimɓe joyo ak Jus ko neɗɗo goto heddiɓeɓe kala koto nakcota lamorgo leydi ndi so tawi koto nakcota noon tafrak Zeynam heeɓi yimɓe joyo Arvata ko yimɓe nayo Tayyaret ko yimɓe nayo Touchinina ko yimɓe tato Elmina ko yimɓe ɗiɗo Riyata ko neɗɗo goto Dar Naima ko neɗɗo goto e to wiyete Liksara ko neɗɗo goto ɓe kolori kadi tuggi ko mboros coronavirus o naati leydi ndi leydi Mauritanie fade oɗo saaha joni dendagal winditiɓe doggol corona kala koɓe 19 ujunere ene fawi 1,690 e yimɓe joyo e nder ɓen noon hen 1,6 ujunere 1,690 e neɗɗo goto keeɓi celal mumen hano hannirta ni dendagal kadi ɓe tuggol koɓe rafi coronavirus yoɓi pittali men e nder leydi he kala ko 490 neɗɗo ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ine teska tigui ki ngakkugol e oɗo saaha joni nden ka e kisal e nder wuuro nakcoto lamorgo leydi ndi ñande kala ko yanama ñande kala ko warama ñande kala ko wujjanama ñande kala ko fiyama ñande kala ko waɗama violé e nder nakcoto e nder leyɗe nakcoto kala e koye ngan sanga noon hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo leydi ndi o noddi batu tigui taw ko batu ngu inni ko wiyete tigui conseil ko inni conseil supérieur de la défense nationale on conseil noon ngun batu noon koto palais présidentiel woni to galle makko toon batu ngu jooɗi ene tawtora batu ngu noon hono jagoɗo kalfinaɗo ko fati e nden ka e kisal hondude e jagoɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu e jagolgal kalfinaɗo ko fati e ñawoje e chef d' état major général des armées on namdimaɓeɓe noon nde ɓe ɓeydata nden kam e kisal nde ɓe ɓeydoto darade tigui ha nden ka e kisal ha arta hano hannirta ni e nder nakcota lamorgo leydi ndi kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara tabo toɓoji ene teska tigui o catal taw ko catal halfinaɓe ko fati e ɓeɗgol toɓoji nder leydi Mauritanie woni rakka raggo noon woni réseau administrative de commandement ngal cetal noon ngal basi tigui ngal patal basi koye ministre de l' intérieur ɓe kolliri tigui teskama kay tuggi hanki fade ñalawma hande o toɓoji seeɗa teskama e nder yoga e région ngaji tawteɗi nder leydi Mauritanie so tawi ko hoddela charqi ɓe kolliri tigui toon ko nokkuto wuuro wiyetengo Fessala ko ɓen keeɓi 80 mm e nder région mo Asaba toon noon ko nokkuto wiyete Tenaha kañum tigui heeɓi 8 mm e nokku biteɗo en Dahala heeɓi 10 mm nokku biteɗo Kaafi heeɓi 10 mm so tawi noon koto région de Gorgol tumay yatta ene tawe sara mongel waɗɗani likseɓe Gorgol ɓen keeɓi ko 18 mm so tawi noon ko nder région de Guidimara Sehil Babi heeɓi ko 3 mm Ngabou heeɓi ko 2 mm ha joni kabaruji men ɗemgal Pular hono mbiruɗen e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie to Ayoune falde Ayoune gendarme taweteɓe e nder commune biteɗo Doyrara ene tawe nder Mouqata mo Ayouna to funnague leydi Mauritanie ɓe teɓima alarba hande o fodde ujunere butel taw ko sangara ɗina butelaji noon hen 300 ko butelaji sangara tokko aussi ɗi 120 millilitres temedde jeeɗiɗi keddiɗi kala ko kanetaji ɗi 50 millilitres ko foof noon so rendina hawra ujunere butel taw ko sangara ɗum tigui woni koɓe teeɓi e juuɗe kayɓen wiyeɓe trafiquant tawa sangara o hollirama tigui umorno ko nder leydi Mali wonno fandara mabɓe kay ko yidden nane ɗum e nder nakcotto lamorgo leydi ndi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pular senno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal biyetenoɗo Abdou Faye ko goto kay e ɓeɗo witeɓe complice woni tigui tumaɗo kay tawa juuɗe mum ne moddi e jaltugol walla doggol oɗo biteɗo Boy Djiné e nder kassoji kanko noon kanko biteɗo Abdou Faye noon kanko e Boy Djiné kamɓe ɗiɗo nanguidno kamɓe ɗiɗo kala ɓe nanguidno e nder nokku to wiyete Misara e nder falde Tambacounda
Banda kanko non ko cokonoɗo e nder commissariat mo central mo Dakar o wartima noon tawama hanki jamma nde ɓe pini suwa ɓe tawi tigui omo werti hanki jamma e nder commissariat o omo nanguidno noon ɗiɗo worɓe taw kañumen ɗiɗo kala ɗiɗo worɓe tuumaɓe kañumen koye mumen juuɗe mumen moddi ko fate complicité ɓen ɗiɗo noon kamɓe tata foof noon ko ñalawma hande o ɓe ponno darade yesso procureur hollirama noon ɓen ɗiɗo noon woni Dame Sy e goɗɗo ne wiye Cheikh ko hande ɓe ponno darade yesso procureur en cuwa taw andede noon holko saabi on ɗon biyetenoɗo Abdou Faye ene warto ha joni kaɓruji men ɗemgal Pulaar Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate e cellal aade kañum e gollediɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewatde kala subaka so hollirde bulletin de santé ko fate e coronavirus e nder leydi Sénégal ɓe kolori tigui e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko 1,650 e yimɓe ɗiɗo kañumen goni holkisonoɓe e nder holkiso he noon 1.1 tawama e jaati ko fiɗaɓe mboros coronavirus to ɓetama to banggue pourcentage ene hollira e nder temedere kala hen 4,32% ko fiɗaɓe e nder ɓen 1.7 noon hen nogas jeegomo ko memodirnoɓe e wonduɓe e RFI o memodirnoɓe wonduɓe e RFI o 45 heddiɓe ɓe kala koko wiyete cas communautaire woni hay goto anda to ƴetti RFI o e nder ɓe cellano ɓe 42 kefti cellal mumen hano hannirta ni joyono tampisandema ballite to banggue fofago ene tawe to hôpital principal mo Dakar hay neɗɗo goto noon ala mo RFI o yooɓi fittade mum tugui ñalawma hanki faade ñalawma hande o leydi Sénégal noon tugui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal ko winditi e doggol coronavirus ko 41 ujunere ne fayi temedde jeeɗiɗi e 90 e yimɓe jeegomo e nder ɓen noon 40 ujunere e temetere 60 e joyo keptino cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedere 50 kawri e lajjal temedɗiɗi e 60 neɗɗo kañumen keddi hande e juuɗe safroɓe ene teska kadi ene teska kadi oɗo saaha joni teska tigui wonde rafi mboros coronavirus o ƴellitima alarba hande o no feewi e nder leydi he ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni leydi Sénégal noon teskama région ngaji ɗiɗi puɗɗima hebde ƴiwonde mumen jangde woni ƴiwonde mumen arawini ndungu hikka ngu ɗen région ngaji ɗiɗi commune aji ɗiɗi noon woni commune mo Kaolack kañum e wondude e commune mo Ziguinchor commune mo Kaolack noon teskama tigui ko wendoga hande o ɓe keeɓi ƴiwonde mabɓe so tawi ko Ziguinchor noon ko jamma hanki o teskama tigui nder 36 leegal tawetegal nder Ziguinchor kañumen kala keeɓi toɓo ngo hano hannirta ni ɗum noon laatima tigui Ziguinchor e Kaolack kañumen goni région ngaji ɗiɗi walla commune aji ɗiɗi idiɗi hebde ƴiwonde mumen jangde e nder jokli leydi Sénégal kala en ñaago Allah tan yato ko beldam ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar ene teska tigui kewgol accident ji taw ko accident ji baroji e dow laabi tawateɗi e nder leydi Sénégal ñande talata ɓennuɗo en kalino e accident taw ko accident mo camion mo auto mo 7 place wadduno taw felɓodirno koye camion 7 tan umminoɗo nder leydi Mali ha chauffeur 7 place o wondude debbo goto mbasino hen pittere mum waɗino joyo woɗɓe kadi teskama kadi ko adi ɗum seeɗa ko accident goɗɗo wanno e dow lawol accident goɗɗo ko kañum wanno e dow lawol to wiyete Lampoul hakkude mum e Kébé Mere ɗum noon wonno ko ñande talata nde waktuji seeɗa tan ko adi kadi oɗon accident mo kalɗen hanki o ƴina on accident kadi hollirama waɗi mayɓe ɗiɗo ko camion goto kañum kadi felɓodiri e car mo hinde Ndiaga Ndiaye ki car Ndiaga Ndiaye o rimdino tigui ko ligguimaji ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena ha to Mbour brigade maritime douane woni tigui douane halfinaɓe ko fati katifaɓe maji kaddeɓe Mbour ɓe kolliri tigui wonde ɓe nangui teɓande mawde no fewi ko fati e drogue mawde no fewi e faux médicament ɓen teɓima teɓande nde hono weeɓani woni tigui saisi record ɗum noon ko ñande jamma aljuma ina wiyata aseta ɓennuɗoɓe mbanno nden teɓande ɓe kolliri tigui koko fati faux médicament o noon ko faɗi faux médicament moɓe nangui o jar mum ene qiime ha 1,5 million taw ko franc CFA so tawi ko drogue wonmoɓe teeɓi o ɗon on drogue ɓe kolliri ko 350 kilogramme drogue mo hinde yamba e médicament faux médicament o noon trafiquant médicament o noon so ko faux médicament o noon ɓe kolliri ko ɓuuri hewde hen ko leɗɗe biteɗe torréfiante wondude e siroji wondude e comprimé ji wondude eko wiyete perfusion eko wiyete Viagra eko gueɗɗe goɗɗe
yimɓe heewɓe kadi teɓama hen e oɗo saaha joni yimɓe heewɓe teɓama hen tawa ko tuumaɓe kañum jeyno on marchandise ɓe mbaɗi kadi saisie oto taw ko oto dimlinoɗo marchandise o e oɗo saaha joni ɓe mbaɗi ɗum saisie woni laamu fawi hen juuɗe muɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to Kaolack seppo Wulgo Diaw tawa kadi kongo alda e yamirore woni tigui non autorisé woni manifestation non autorisé waɗi hande e nder Kaolack ko temedde nayyi capanɗe jeenayyi e jeenayo ɓeɗon taw ko witeɓe prestataire Senelec gollotoɓe prestataire ko kañumen tigui juɓɓino gon seppo taw kadi ngo aldano e yamirore police noon notitima hen sariɓe sakiriɓe gaz lacrymogène wuuri Diaw noon hollirama fodde capanɗe nayo neɗɗo teɓama hen e nder ɓen capanɗe nayo teɓaɓe noon hen capantati e goho nana mofta to commissariat central mo Kaolack jeenayo heddiɓe nana mofta to commissariat mo arrondissement mo Dorongo ha e nder nangaɓe hen noon en teska hen tawi hen biteɗo Dimon Tem Kuli e wondude biteɗo Khalife onon jeeya tigui koye yanamaka ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to leydi renanoɓe kaso taw ko woni trois garde pénitentiaire woni tato taw ko renanoɓe kasoji to Boy Djiné moftono ha dogui tuumaɓe noon juuɗe mumen ene moddi kay e wallude Boy Djiné no yaltirno on kaso ɓen tato noon e oɗo saaha joni hollirama tigui ɓe mbaɗama déféré yesso parquet ɓe mbaɗama yesso déféré noon yesso parquet ɓe paadi ñawore mabɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen Goodluck Jonathan ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Nigéria ko kanko woni e oɗo saaha kala ko fati e nulaɗo kuulaɗo fedde CEDEAO e nder leydi Mali ñalawma hanki o kikiɗe hanki kiilo yettima tigui e nder Bamako lamorgo leydi ndi guila kikiɗe noon o yetti tigui nomo arde c'était timmuɗo noon tawa addiɓe ko yurnitade ko fati kay e toɓɓe ɗe fedde CEDEAO jofino e saaha batumum joɗino ñande capantati lewru mayduɗo ndu ɓe joɗinoma noon ɓe kaalino toɓɓe kewɗe ko fati e transition woni laamu sabborde hesuru leydi Mali e oɗo saaha ko ɗen toɓɓe noon ɗeɓe puɗɗi jofade ko ɗum tigui Goodluck Jonathan e yaade mum gaari yurnitade so tawi kay golle ɗe ne ndewi lawol hano hannirtini e nder ɓe o ardi noon en tawi hen oɗo biteɗo en tawi biteɗo Jean-Claude Kassibourou o noon ko kañum woni président commission fedde CEDEAO ɓe gaari noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe joddima e Goodluck ɓe joddima kanko Goodluck Jonathan noon e yaade makko ɓe mbawi joddade tigui e colonel Assimi Koïta noon e oɗo saaha joni kañum derguiti laamu kañum tigui woni hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni ɓe joddima Momto Kuluba woni tigui to palais présidentiel to ɓe kolliri kadi ɓe beltima no fewi e koɓe puɗɗi yiide ko eɓe jogui jorta moƴƴo kadi ma transition yaaru yesso hano hannirtini kanko Goodluck Jonathan o holliri noon wonde e oɗo saaha joni fedde CEDEAO wondude Union africaine et Nations Unies kala ene paari kay ɗoftude laamu transition question woni laamu sabborde question de leydi Mali ene poti kay ɗeɗe pelle kala ene paari ɗoftudeɓe kay haaɓe mbawa jofnude transition hano hannirtini ha joni ko leydi Mali keddoɗen yen ha to wiyete Fana commune mairie mo Fana noon halfinaɓe ko fate haɓade mbuñari diktinoɓe ngaaluji leydi gillima mairie Fana ɓe yumi mairie Fana noon mairie Fana ko commune rural mo nokkuto commune rural mo Guengue Kana vérificateur général on ɓe mbaɗi enquête mabɓe noon ɓe kolliri tigui enquête mabɓe o maɓe mbaɗi tugui tan ko 2017 fayi 2019 woni duuɓi ɗiɗi ɓe tawi noon e nder mairie he ko manqui million ngaji capanɗe jeegom e nayyi million ngaji capanɗe jeegom e nayyi manqude seeɗa ɗum woni ko dirkam e nder mairie he saabu kay ko 63 millions 936 mille 854 ko ɗum tigui woni koɓe tawi ne dirka walla ne dirtina e nder ndiɗon mairie ɓe enquête noon ko enquête mabɓe noon ɓe kolliri tigui fuɗɗi ko 1er janvier 2017 ha 31 décembre 2019 ɓe jiiti hen noon gudde mawɗe e jolɗe mawɗe no fewi taw ko ɗen coppere ɗe jalti ɓe kolliri noon so tawi koto hen 16,55 millions koko fati kay e haalisa taxe uji jeere woni ko fati e juutiji hen 3,45 millions ko fati e kayitaji taw ko kayitaji patante hen 1,54 millions ko haalis dirtinaɗo taw ko haalis ummiɗo e ɓeɗon witeɓe contrat de bail hen 10,62 millions koye kayit taw kadi ko transfert parcelle aji de terrain hen 5,45 millions ummi tigui koye actuji de mariage e ko goɗɗum ko heewi procureur de la république auprès du tribunal des grandes instances commune 3 mo Bamako
tawi kadi ko kalfinal catala pôle économique et financier haala ka yettima ɗum haala ka kadi yettinama président section des comptes des cours suprême kañum e hoore momatini haala ka ha joni kabaruji men e ɗemgal pular jagoɗo leydi Mali kalfinaɗo ko fate cellal aadi o ɓayini communiqué mo tongode temedde 4 ko fate e mborosa covid 19 on communiqué noon ko ñalawma talata hanki o kijiɗe kirɗo ɓayin ɗum o holliri tigui e nder waktuji nogas nayi cakkitoɗi hanki ko temedde 6 nogas jeeno e neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon tawama nogas ɗiɗo neɗɗo ko fiɗaɓe mborosa coronavirus ɓen nogas ɗiɗo noon hen ɗiɗo koto nokkude wiyete Keñaba ɗiɗo koto kati bugani ko yimɓe ɗiɗo teddiɓe ɓe kala tawa koto Bamako lamorgo leydi ndi e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi hen ɗiɗo kepti cellal men paati galleji men neɗɗo goto hawrela dialla ɓe cellano jiiɓe jeeno kadi ɓe cellani tawde tawe e oɗo saaha joni nana antiri nder hôpital hen joni tampi sanne ma ballite to banggue fofago ɓe kolliri kadi leydi Mali ne jogui 104 neɗɗo wonduɓe coronavirus kono ɓe musaka no fewi ɓen noon tawate tigui nder galleji mumen ko toon keɓata safruji mumen leydi Mali kadi ene leydi Mali ne yara ñalawma hande o e 14 winditiɓe doggol corona hen 9 he ujunaji 9 ɗiɗo kepti cellal men hano hannirta ni 520 kawre ladial leydi Mali kadi ne jogui temedde ɗiɗo yimɓe jeeɗiɗo joñaɓe tumaɓe yaata gondani e mboroto padi ko holkiso mumen kabaruji men ɗemgal pulara seno mima to leydi Mali paɗen ko kabaruji men jolam jaɓiri to leydi Syrie jeetato taw ko combattant en wallannoɓe laamu Bashar al-Assad mbasi pitali men jamma hanki o taw ko bombardement waɗi laaɗe diwoje koninkoɓe leydi Israël kañumen joore mabɓe pettoje e nder région biteɗo Homs kabaruji men jolam jaɓiri to Afghanistan fedde seɓɓitiɓe ɓe hinde taliban en tawateɓe e nder leydi he ɓe mbaɗiti ɓe jomima pittali fodde yimɓe 10 tawa kadi ko wiyeteɓe démineur noon woni kala gollottoɓe kala saaha ittoɓe bomboje taw ko bomboje tuufade ubbade e leydi wonoɓe ɗen gollotoɓe ɗen golle ko ɓen tigui ɓe jooɓi pittali mumen ɓen démineur ɓe jooɓi pittali mumen ko nder région biteɗo Bakala ette tawe to rewo leydi ndi ko alarba hande o jeenayi korse ɓe jooɓi pittali mabɓe to fedde union européenne ko toon cakkittoɗen président commission fedde union européenne o holliri tigui wonde fedde nde ma yaltina ballal ngal 150 millions taw ko halis euro ngal ballal noon ko hawade heegue e nder leyɗele Afrique dunde Afrique wondude e leydi Afghanistan ko alarba hande o ɓayyini oɗon kabaru o holliri kadi ballal ngal yaltata koko adi ko fedde jonde fedde nde woni G7 ko adi kene jooɗo ko nden tigui ɓe jaltinta ngal ɗon ballal musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on